Jam Geno Waali fini wiyete men. Ñande nasaande 15 siilu 2026. Ina hawre e 25 mawnum yaawu 1447 fergo. Konnguɗi daɓɓi. Foftini kiram ko yaami seeriima. So neɗɗo hiri seeraama, joomum natti hay jogaade laawol no hirdi. Ɓaade hay so yii mo hiratno o ina seŋondiri e goɗɗo, suusa haalde. So neɗɗo ina tooñma, waɗ ko ɓuri muusde, mbele joomum ɓura tampude. Baawaɗo ne wuli ɓernde. Kaalda ɗo jooni e neɗɗo tan taw ko jontaaɗo. Ƴattoɗaamo walla keñoɗa piyaamo hello ceernde ɗon. An a annda ko kanko mo annda. Neɗɗo fof ene jogii yiɗɓe e añɓe. Hannde de kaari fii kaari, hannde de kaari fii kaari. So mi wii mboɗo itti wiya alaa ka giɗo makko tan, a wi o seeɗa o wara mo, taw ko hello wonde o fii mo ɓe ceernda. Walla taw o ƴetti mo tan. Dema Hamme, a haali jontaaɗo, hokku o a hokki différence. Oya fayida. Jontaaɗo jaɓata ɗum. Alaa. Jontaaɗo so moƴƴere waɗaama, hay so waɗaaki wiyete ene heen. So wiyaama ne heen, yimɓe picca mbiya hay so waɗaani ɗum ɗa mo hewno waɗde. Jontaaɗo so bonande waɗaama e wuro, hay so ko kanko waɗi, yimɓe ittan mo heen. So forsaama tawaama hamo heen, mo hawri fof fela mo, oto yaadata Demba Hamme en, aan ka ɓuɗɗo moƴƴo, oto jaɓan waɗde ɗum. Hakkadi o wona e waajaade mo. Ɗum woni yonteede ko yontideede e yimɓe. Kono noon o reenoto, wona ka jonta tan, aɗa moƴƴe koyɗe ne mbelta. Hannde mbaɗa ko boni tan kadi moƴƴaneɗa janngo kadi mbaɗa. Holko jontaaɗo rentoto? Jontaaɗo rento ko haɓeede. Jontaaɗo rentoto ko waɗde ko boni. Jontaaɗo rentoto ko haɗde. Si mi ma dañ, so wonti ko mo ngannduɗaa tan kokkata walla teddinta, a suwa yonte, sa yontama teddinat ɓe ngannduɗaa ni mo ngannduɗaa. Holko seerndi jontaaɗo e jolɗo, dañɗo sahaa? Neɗɗo ne daña sahaa tawa yontaaka. Tawa yontaaka. No mbiɗen ni, o dañi sahaa, o dañi jawdi. Aduna hannde ko kiru maru, gooto fof ne darta. Yimɓe fof ndewa e makko, kono tawa o wona jontaaɗo. Nden fof mo jogii bonande nde o waɗata, nde banndi kon fof ne kersa, rewɓe makko ne kersa. Ɗum woni galo mo yontaaka. Jontaaɗo ko deenotooɗo. Jontidaaɗo yimɓe fof, mo haalda e debbo, mo haalda e worɓe, mo haalda e rewɓe, mo haalda e worɓe, mo haalda e mawɓe, mo haalda e sukaaɓe, mo haalda e ganndo, mo haalda e miskiino, mo haalda e laamɗo, mo haalda e goɗɗo. Kala mo o waawi, o waawi dardaade o haala. Kala so jikki wuro ƴettaama, fawete koye makko. So yimɓe ngarii jooni, njettiima, mbiima Amadou Tidiane, minen de amin njogii oɗo sagga wuro ngo fof, walla yimɓe fof, oto wii ɗumen, hanki tan Demba Hamme arii ɗo, nawi alaa. A yahat pewja jikke ma mbaɗe mo asa bonnude. Ngadda moƴƴa, ɗum woni yontere, yontere ne heewi fannuuji. Neɗɗo so yontaama, hol sifa foti jogaade pour reena jontu mum? Mi nanaani. Neɗɗo so yontaama, hol sifa foti jogaade pour reena jontu ngu? Neɗɗo so yontaama, sifa mo mbiimaami ɗo o, o reenoto bonandeeji kala ko waɗa, oto ille heen. Bonande ko nde woni fof, yo famɗu ɗum kam haa o watta yeddaneede, so waɗi wiye wona jikku makko. Kono jontaaɗo wonata baɗoowo ko boni ñande fof. Eeyi, ittude jawdi no hokka wiyetee ko moƴƴo. Ñamminoowo yimɓe wiyetee ko karaysire. Koltuɗo wiyetee ko ñaantotooɗo. Jogiiɗo wiyetee ko galo. Jontaaɗo ko bannge mum. Bannge mum, wallaay. Eeyi, yonteede, kono mbiimaami ni, ko yontideede e yimɓe, tawa kadi kala ko ƴetta e moƴƴere aɗa tina, kala bonande ene taaro ma. Bannge pulaagu ngu, holko ɗo pulaagu foti daraade hannde? Eeyi, mbaawmi wiyde yimɓe ɓe tan ko yo pulaagu tinno.